jibare bibbe fulbe andu diine maada fedde heblo sukabe Afrika takusan yoni to asnde balla to peten to gamaji to nabbaji to janjoli to wendu nodi to kanela to hammadi hunare to dendori ko on takusan jula ha inder galle Ceerno Sama Sa to Matam ha to galle Ceerno Amadou Tidiane Ba to Moderna kay haydi ha to galle makko Sama Sa to kay haydi ko kilinkara kay haydi ko taari dum kala en jiya e gardindi kabruji men to leydi Mauritanie Mohamed Cheikh El Ghazouani hoore jolidi ndi tawtede e jullu mudum to Congo Brazzaville o joddima e besngu leydi makko danniyankobe wurbe ndara leydi he to leydi Sénégal ma jaha to Kera Sosene tawe ndar falde Kaolaka ko accident musdo wadi ton suka tokoso taw ko douanier ko kanyuma wasi fittane mum e accident werlam to leydi Mali alkamisa hanko wad bonibe aydima obiji men kewdi e ndar baza mo munisma to leydi Côte d'Ivoire bietede amande Ourémeni ko chef de guerre o wonno nyaawama kaddi gurna makko e kaso to leydi Benin cour constitutionnel leydi ndi holliri tigi wonde ko Patrice Talon hoore jo leydi ndi kanyum hebi polgol lamu ciara dès le premier tour to leydi Libi yidde kay e odo saha joni famille e silabe battibe odon bietedo Saifal Islam ko bi Khadafi ko bi ko koddo ko dew artata nder leydi wada dawrugol ngam yidde ardade leydi di to leydi Tchad e odo saha kala Idrissa Déby itno so leli men dano to ko gitala gotel caggal kayde robel en ngone ardude seede to bangere o leydi ndi to leydi Madagascar odo saha hande gila nyande alarba benno dendangal écolaji di kala ko uddadi tawa kadi saabi dum ko wem pejere rimpude didi bere ko fati covid 19 nder leydi hen kabruji men jolam jabberi ma jaha to dowlaji dentude America ha to leydi Brésil bismillah mon ketti fotondirte joni janyoden الشيطان الرجيم الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون Sadagallahu alazim batake jam gondado hono Mansour Gako tawatedo to Nouakchott to legal Lixar jettinde do wulango go hono paddungel si ko nene mum Mansour Gako tawatedo do e ndara Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie Aissata Hammadi to Dakar Fati Abou ko bi duttido tawatedo to leydi Sénégal Kumba Joddo ko bi duttido Mamadou Abou Gadio to leydi France Abou Gadio to leydi Sénégal Mankasi to France ebe denta kambe kala ebe ngullo dendangal bandirabe sehilabe e hoddibe kala tigla kayito ngijilon nabe ha to ali wure nabe to dondu nabe sadel nabe gure taridi kala ustare jinnade mabbe kawma mabbe hen bange mawnibe hen bange bietenodo Abou Farmatel non o yalti aduna ko to leydi France ko aljuma hande o goski ki artite ndara Dakar lamorgo leydi Sénégal kikide hande o fay jamma ko nen tigi be ummoto Dakar be jabana to ngijulon ko aseta jango subaka vay be tayo o wirnete to ngijulon yettini do wulango ko Mansour Gako eden biatan do inde Ceerno Habou Diallo do inde musidbe men Abou Gadio en dunima dendangal besngu makko kala e dendangal ngijulon nabe kala nde Allah yurmotoma ya foma harnamo aljanna kanko e dendangal maybe julbe kala Allahumma amina batake tintinde docteur Mouhamadou Ban ko wittiyanke ledde safriyanke safruji fina dawa docteur Mahmoudou Ban ko labdo ridu malado wune bawdo golle mum kegido sedantagal mum ha timmi docteur Mahmoud Ban ene safra kirawbe e safruji ene safra rafiji kewdi ne jida cirol omo safra kista fibroma ndogam sitta rewbe ron ko be sowade e rewbe be ndorotake kala docteur Mahmoudou Ban ene safra warbe usrabe goragu warbe fidabe jippibe e leso kala
omo safra wonduɓe keeceje musoje koyɗe musoje e koyɗe guloje ɓandu ƴakkuru kala docteur Mahmoud Ban ene safara rafiji kewɗi ɗi jiida cirol docteur Mahmoud Ban ene andina dendagal kilineɓe makko e dendagal bandiraɓe kala e oɗo saha hande mo kalaten omo tawi to wuuro men Asnde Balla ɗon noon ma wonɗon ha ɗo e yontere so yontere nde timmi noon ma ummoto Asnde Balla o fata to rewo to leydi Mauritanie noon kala jiɗɗo jokkodirde e makko wonande wonɓe to leydi Mauritanie mbatta ko 00 222 49 58 01 05 ko numéro makko leydi Mauritanie so tawi noon ko numéro makko leydi Sénégal mbatta ko 00 221 77 353 48 10 ko numéro makko leydi Sénégal ko numéro makko kadi WhatsApp kala nokku to wawi wonde saɗa wawi hebdemo hano hannirta ni docteur Mahmoudou Ban ene wiye en mbadden dando faade makko kettode kaburuji mon e demgal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam nyalle mon musidɓe tedduɓe eɗen gone aljuma sappo e jeegoma e lewru avril hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e goho kabaruji men e ɗemgal pular e sowto he ko musidɗo mon sehil mon Haali Abouba to karallagal to ko miñi men sahil men Saydou Abouba hono mbiruɗen e gardidi kabaruji men koto leydi Mauritanie puddorɗen jagoɗɗo leydi ndi kalfinaɗo ko fate cellalaade e gollodiɓe mum ɓe mbaɗi noɓe kewatde kala kikiɗe alkamisa hanki o ɓe kolliri tigui e nder jokli leydi he kala ko holkisa ko ujunere capanɗe jeenayo e jeenayo neɗɗo e nder hen noon hen jeegoma tawama e jaati ne mori boros coronavirus o e nder ɓalli mumen e nder ɓe cellano ɓe hen nogas nayo kepti cellal mumen hano hannirta ni hay neɗɗo goto noon ñalawma hanki o alamo rafi o yooɓi fittani mum e nder jokli leydi he kala ha joni koye on fannu keɗoɗen jagoɗo leydi ndi kalkinaɗo ko fate cellal aade o holliri tigui yimɓe kay taw ko hemnoɓe fattange wadde ñakku mumen taw ko ñakku mumen arwanigo ko fate haɓade oɗon boroso biteɗo coronavirus o waɗi erago noon dendagal ɓen noon hemnoɓe fattange ñakkade kay ñakku men adango ɓe mbawa tigui ruttitade ñakkinoɓe nder dispensaire uji ha e nder hôpital uji kala moni kala nde ruttito e nokku mo o ñakkino o beele kadi ne wawa winditade heeɓa ñakku mum ɗiɗaɓo ɗum noon koko adi kay yontere tataɓire caggal nde wanno ngoɗon ñakko arwanigo ko erago waɗi faade dendagal ɓesgu Mauritanie naɓe taw ko hemnoɓe ngoɗon ñakko ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen Mohamed Cheikh Ghazouani ko hoorejo leydi ɗi tawteɗo e oɗo saaha joni e jillo muɗum to leydi to Congo Brazzaville lamorgo to Brazzaville lamorgo leydi Congo e nder jillu makko noon tawa nawimo toon ko tawtoriyede ko fate investisseur jonde kay deni sasu guesu kebɗo polgu gardiɗo leydi ɗi fodde duuɓi capanɗe tati e jeegom kebɗo manda e oɗo saaha joni duuɓi joyyi ko ɗum noon nawimo toon e nder ndin jillu noon kanko Mohamed Cheikh Ghazouani o wawi joddade ɓesgu leydi makko wurɓe nder Congo Brazzaville o wawi joddade mabɓe noon kamɓe kala hettade kay caɗele ɓe jogui e ƴewde kadi hol peeje bawɗe waɗede ha no ɗen caɗele ñawdira dendagal caɗele mabɓe noon ɓurɗe jojjude kala ɓe mbawi haalandemo kankone o haalaniɓe kay peeje poɗɗe ƴettede haalaniɓe kadi miijo laamu ngu Mauritanie jogui e ɓoojo jogini kay wonande hoɓɓe ɓesguji mum tawateɓe e oɗo saaha joni caggal leydi ene tawtora jonde nde noon Ismaïla Wul Cheikh Ahmed ko jagoɗo kalfinaɗo gueɗe caggal leydi e wondude e wuɗanenkoɓe wurɓe Mauritanie wurɓe caggal leydi ene tawtora kadi directeur cabinet makko e yimɓe délégation makko hewɓe kanko Mohamed Cheikh Ghazouani ɓe o yaduno toon to Congo Brazzaville ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen fedde witende le syndicat libre d'enseignant mauritanien ko catal halfinaɓe ko fate hujji kinto fade kay yoltoɓe hujjaji e haqqeji jangguinoɓe nder Nouakchott ngal ɗon catal noon ɓe mbawi joɗade jonde mabɓe tawa kadi ko ɓe mbawi joɗade jonde mabɓe nden jonde noon ko yidnode kay ƴettude peeje ko yidde ƴettude peeje kay no ɓe mbayliri ko fati e yilirde mabɓe e oɗo saaha joni yilirde nde ne wayno ɓe kesditini yilirde mabɓe nde hano hannirtani nden yilirde hesɗitinade noon hollirama ha joni ko biteɗo Sidi Mohamed Wul Seneyba ko kañum wonno secrétaire général fedde nde ha joni kadi kanko heeɓi polgu tawa kadi ko manda makko ɗiɗaɓo mo duuɓi joyyi caggal nde ɓe jano woote ko kanko heeɓi polgui to pucci daɗata to pucci doggata caggal ɗum noon ɓe mbawi joɗade kadi ɓe cuɓade kay yilirde woni tigui ɓe o gollotto koni tigui woni yilirde mabɓe no sifori
mbiɗen secrétaire général catangal ko biteɗo Sidi Mohamed Wul Seneyba so tawi ko secrétaire à la communication et à la publication ko biteɗo Mansour Mohamed Yahya so tawi ko secrétaire de relations extérieures ko biteɗo Abdallah Ba so tawi noon ko secrétaire à la formation ko biteɗo Cheikh Baba Mohamed secrétaire chargé wilaya Nouakchott ko biteɗo wilayaji Nouakchott kala ko biteɗo Mohamed Lemina Mezid so tawi noon ko secrétaire chargé to wilaya to lokte bangue funnangue ko biteɗo Moulay Zeyna Wul Sidi so tawi ko secrétaire chargé de wilaya bangue worgo ko biteɗo Sidi Mohamed Wul Hiballa so tawi ko secrétaire chargé de wilaya bangue rewo ko biteɗo Mariam Mintou Ahmed secrétaire chargé des affaires pédagogiques ko biteɗo Valla Mintou El Mokhtar so tawi ko secrétaire chargé des femmes des affaires féminines ko biteɗo Sabah Mintou Abdel Maghrib so tawi noon ko secrétaire aux affaires financières ko biteɗo Fatimetou Mintou Ahmed Salem ko ɗum ɗo tigi woni yillude mabɓe nde ɓe cuuɓi oɗo saaha joni nde wawa tigi ɗowde golle fedde nde hano hannirni kabaruji men e ɗemgal Pulaar to leydi Sénégal jen ha e falde Kaolack jen ha to leydi Sénégal to wiyete Kera Mansike nder Dakar to wiyete Kera Massara to Kera Massara noon ko tana musɗo waɗi toon to Kera Parcelles Assainies to Kera Massara ko jooma chartaji ɗiɗi kañumen kamno toon hen goto no waɗi no annama joftigo ni o ƴetti laabi o yooɓi fittandu keddiɗo e oɗo saaha joni noon kanko barɗo hoore kanko baraɗo mo yaara duuɓi 17 barɗo hoore o noon e oɗo saaha joni tawi juuɗe deddiɓe taw ko police mo Parcelles Assainies mbadi garde à vue mo faadi visa makko faade kasoji mawɗi ha joni kabaruji men e ɗemgal Pulaar to leydi Sénégal biteɗo Jokho Baye Diouf ko militaire gonnoɗo kay cilsiltirɗi service mum saabu kay ɓoyatano o yaaha alteret ko lebbi jeego mo heddinomo o yaade alteret makko woni foftere makko ko on de teɓa tawa kadi o teɓa komo jogui kiloji 4 omo jogui kiloji 4 drogue ɗe hinde chanvre en yiyem o nanga noon koto nokku witego Kera Ayuba tako fano koto Casamance o fado koto Casamance noon o darima yesso ñawoɓe o taƴanama tigui omo lelo duuɓi ɗiɗi e kaso ha joni ko leydi Sénégal keɗen to Touba e nder legal bitegal Madiana numa Touba ko cercueil noon woni kees to mayɗo waɗete ko ɗum tigui tawa ene ɗacca e nder bolol e nder ngal ɗon legal ɗum woni fayre mawde noon e couleur mangol e kawis mawɗo wonande dendagal yimɓe legal ngal kala e yimɓe wurgo kala ko ɗon waɗi huuli yimɓe kuuli yettade kees o ko ɗon tigui police wawi noddede nde police ari noon waɗi tigui guiri garaɗe mum ha kayni ko ɗon tigui udditi kees o ɓe tawi kees o ko vide haydara ala hen kees o ala mayɗo kono haɗani ha joni losgoji nana uddita hen ene beele kayni ande hol bawɗo joƴino ɗon kees o e holko saabi kadi kees o ne woppe ɗon losgoji nana jokki hen ha joni kabaruji men ɗemgal Pulaar to leydi Sénégal Abdoulaye Diouf Sarr ko jagoɗo leydi ndi kalfinaɗo ko fate cellal ade kanko e gollidiɓe makko ɓe mbaɗinoɓe kewatde kala subaka so huccidirde ɓesgu leydi ndi haala ko fate bilan de santé leydi ndi ɓe kolori aljuma hande o noon wonde nder waktuji nogas e nayyi cakkitiɗi ɗi e nder jokli leydi Sénégal kala ko ujunere 1.5 e joyo neɗɗo kolkisono tumanoɓe yataw gondani e mborosa covid 19 e nder holkiso he noon hen 5 e jeetato tawama e jaati ene mari mboroso e nder ɓalli mumen to ɓetama to banggue pourcentage ene holir tigui e nder temedere kala hen tato piccal 6 e jeetato ko marɓe tawede gondi rafi o e nder ɓen noon hen nogas e goho ko contact suivi woni mamodirnoɓe wonduɓe rafi o 37 e heddiɓe kala ko ka communautaire woni tigui hay goto men anda to ƴetti rafi o e nder ɓe cellanaɓe kadi hen 6 testama tawama ko négatif woni tigui mboroso gasi mumen ha laaɓi parti galleji mumen e nder ɓe cellanaɓe noon 16 ne tampi sanne ma ballite to banggue foof gon tawede hôpital principal mo Dakar ha to hôpital mo Fann tuggi hanki faade hande kadi yimɓe ɗiɗo kawri ladial taw ko mboroso yooɓi pittali men leydi Sénégal noon tuggi ko mboroso naati leydi ndi faade oɗo saaha joni doggol winditiɓe e doggol corona ɓe jettima 39 ujunere 160 e yimɓe nayo e nder ɓen noon hen 38 ujunere e 104 yimɓe sappo keɓtino cellal mumen hano hannirta ni ujunere 6 kawrino hen ladial ñalawma hande o noon hedde juuɗe safoɓe wonduɓe mboros coronavirus e nder jokli leydi Sénégal kala ko 160 ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen e mois ko union économique monétaire ouest africaine ko nden fedde noon ardi ɗum e oɗo ñalawma hande ardina ɗum ko Sénégal najo biteɗo Abdoulaye Diop noon ko kañum tigui laati e ñalawma hande o kañum tigui ardi ngal ɗon catala bitegal imowa ɗum noon ko caggal kay ɗum kanko Sénégal najo noon o lomti tigui ko biteɗo kanko Sénégal
Abdoulaye Diouf o meɗino wonde ministre des budget mo leydi Sénégal o lomti noon ko biyeteɗo Abdallah Boureyma ko mennoɗo wonde ministre leydi Niger taw ko ministre de l'économie et des finances sifi o nomination makko noon ko rokko makka Christian Kabouré hoore leydi Burkina Faso e oɗo saaha joni ko kañum woni président de l'exercice de conférence des chefs d'état taw ko le gouvernement ji tawateɗi jeeyaɓe nde ɗon fedde witende limois ha joni kabaruji men e demgal pulaar to leydi Sénégal yen ha to Kera Socé noon ko accident musso waɗi toon ko biyeteɗo Abdoulaye Sall ko agent de douane ko o jonno oɗo werla makko mo hinde 4x4 ko on werla tigi waɗi accident yani waɗi tallo mbir woni tigi waɗi tallo bargal tono e nder tallo mbir hen ko hen tigi o wasi fittade makko mo yarano e duuɓi no gasi jeeɗiɗi o yani yarande o acci noon o ɗaccani hay ɓiɗɗo goto o jeyano noon koto wuuro witego kera yoro koja ko toon tigi woni wuuro mabɓe e ñalawma tuggi hanki noon faade oɗo saaha joni ko sunare mawde tawate toon ha joni kabaruji men e demgal pulaar to leydi Sénégal jagoɗɗo leydi ndi kalfinade ko fate cellalade kañum e gollidi mum e halve directeur kalfinade ko fati prévention rafiji kala ɓe jeddi ha sori ladde ko hollirte kay oɗo saaha joni e nder leydi Sénégal ha e nder réseaux sociaux ji kala wonde e nder ñakkinoɓe ñakko ko fate haɓade covid-19 e nder ɓen hen tato wasi pittali mumen ɗum noon ɓe jeddi ɗum ha sori ladde Mamadou Ndiaye ko directeur de prévention rafiji ɗiɗon mbaɗi noon on yeddi ha sori ladde o holli tigui ko tuggi ko ñakko ngo fuɗɗi e nder leydi Sénégal wona noon ngoɗo ñakko witego AstraZeneca wona ñakko witego Sinopharm hay hen woto ala mo yooɓi fittade mum e nder jokkili leydi Sénégal ɗum noon oɗon kabaru ko kabaru mo wodani ɓe jeddi ɗum ha sori ladde kabaruji men e demgal pulaar sen mimita leydi Sénégal mbaɗen tabal manggal fayen to leydi Tunisie halfinaɓe nden ka e kisal maaje kadde leydi Tunisie ɓe kolliri tigui wonde bateau taw ko bateau jollunoɗo ɗandiyankoɓe ɗande suuɗere woni clandestin yinnoɓe natoyde tuloɗo Europe wiwi tigui e nder maaje kadde ɗe leydi Tunisie ko famɗi kala noon yimɓe hewɓe mbasi hen pittali men saabu yimɓe goskiji nogas puɗɗima yitede hen goskiji nogas jiitaɗi ɗi noon hen 11 ko worɓe 6 ko rewɓe e waɗi bebbeyel gotel ɓe kolliri kadi 17 neɗɗo goskiji mumen nana majji melew e nder maaje kadde ko ronkuɓe yitede woni ko wiyete porté disparu kamɓe kala noon ɓe jinno natude ko Europe tawa koye ɗanne suuɗaru kabaruji men e ɗemgal pulaar koto leydi Mali paɗen alkamisa hanki o 15 lewru avril hitande ujunnaje 2021 sanga 12h woni midi ko wat boniɓe jeeyaɓe pelle ceɓɓitiɗe kañumen gayni obiji mumen e base munisma ɓe aynima obiji 5 noon hen obiji 3 noon kollirama tigui jani koye e koninkoɓe ɓe fama woni forces armées malienne hay neɗɗo goto mayani hen kono hollirama hollirama tigui gañi militaire goto gañima hen taw komo hinde garde national autoji mabɓe 3 kadi taw ko autoji garde national boni hen e citerne mabɓe citerne armée o kadi boni hen yentude matériel kewɗo goɗɗo ɓe bonirama hen kono hollirama hay neɗɗo goto ala basɗo hen fittade mum koto gawo paɗen dadiɓe leydi Mali ɓe hinde fama ɓe kolliri tigui wonde kay e saaha ɓe gonno e ordoyade nder falde en sogo ɓe teɓima toon sagataɓe yonɓe no fewi taw ko jeeyaɓe pelle ceɓɓitiɗe ɓe tawi ɓe noon kene ƴuuri ene coppini ene tuufo pitti taw ko pitti bomboje e laabi ɗeɓe kewi wadde kala saaha beele ne pettina otoji yimɓe mbasa hen pittade men ko ɓen tigui ɓe teeɓi oɗo saaha joni tawi juuɗe mabɓe koto leydi Mali ha joni keddoɗen jagoɗɗo leydi ndi kalfinade ko fate cellal ade o ɓayini communiqué makko mo tongode 409 tongode o ko ɗum tigui non koko fati e mboroso coronavirus ona communiqué noon ko kikiɗe hanki kikiɗo o yaltini ɗum o holliri noon e nder communiqué wonde kay leydi Mali kay dendagal ko holkisa e nder waktuji 29 cakkitinoɗi hanki ɗi ko ujunere e 129 mo neɗɗo e nder ɓen holkisaɓe noon hen 249 tawama tigui ko marɓe mboroso covid-19 nder ɓalli mumen e nder ɓen noon hen 13 koto kati to kalambonkoro ko yimɓe 19 to wiyete kulinkoro ko yimɓe joyo to wiyete joyla ko yimɓe tato mofti ko neɗɗo goto gawo ko yimɓe tato heddiɓe ɓe kala koto Bamako lamorgo leydi ndi e nder ɓe cellano ɓe kadi hen no gase tato kepti cellal mumen ha no hannirta ni ɗiɗo kawrela dial e ñalawma hande o leydi Mali ne yaara ujunnaje 12 temedde jeeɗiɗi yimɓe jeegomo fiɗaɓe mborosa covid-19 e nder ɓen noon hen ujunnaje jeeɗiɗi e temedde capanɗe jeegomo e go keptino cellal mumen ha no hannirta ni temedde capanɗe joyɗiɗo kawri hen la dial e ñalawma hande o ko heddi e juuɗe safroɓe wonduɓe mboros coronavirus e nder leydi Mali ko ujunnaje 2 e temedde 4
capanɗe jeegom e jeetati ene teska noon e oɗo saaha joni mboroso covid 19 ene ƴelliti no feewi e nder leydi Mali ha joni ko leydi Mali keddoɗen jeen ha to wiyete Farabougou ko alkamisa hanki o 15 lewru avril gasi ha laaɓi ko wiyete kay ultimatum woni tigi ko tigi délai mo ndeɗon fedde seɓɓitiɓe tawateɓe wiyeteɓe katibaɓe masina rokkodirno kay e laamu leydi Mali ko fate dadiɓe leydi ndi ne jaltata ha laaɓa e nder Farabougou noon tawetiri e nder hakkude leydi Mali kena wona joni noon lebbi jeegom oɗon wurdiman Farabougou ka koye blocus bonɗo no wonno ñande 14 lewru mars noon pamodiral heɓanoma caggal kayde jonde jooɗi kaldigal tawa kadi kaldigal hakkude pelle ceɓɓitiɗe tawa kadi ko Al-Qaida o Maghreb islamique e gardugo e ballala e ngal kaldigal noon hakkude mabɓe e laamu leydi Mali e ballala tawi kadi ko ballala malinajo goto taw Mali taw ballala goto e mawɓe au conseil islamique du Mali tawi ko le dow inde laamu leydi ndi nooma e kaldigal hakkude makko e pelle ceɓɓitiɗe ɗum ngal kaldigal noon waɗanoma ɓen pelle ceɓɓitiɗe noon ɓe jaɓino tigui ɓe mbaɗa ko wiyete cessez-le-feu woni tigui dendagal wargoji e bifto e dendagal janguji eɓe dartina ha laaɓa gonnono toɓɓe ɓe pamodirno ne nder ɗen toɓɓe ɓe pamodirno noon ɓe dokkuno délai wonande kay armée leydi Mali kay ɗo e 15 woni tigui ñalawma hanki o dendagal dadiɓe ɓe yinde fama kala ne jalta Farabougou ha laaɓa ko ɗum woni jeeyno toɓɓe e oɗo saaha joni noon ene wayno délai on gasi ha laaɓi timmi guila hanki oɗo saaha joni noon hakkillaji kala namdoto ko beele kay ɓeɗon pelle ceɓɓe kay ɓeɗon dadiɓe ɓe fama ɓe jaltata ha laaɓa ɓe ɗelda Farabougou e juuɗe ceɓɓitiɓe walla ala ɓe keddoto toon e gansa kadi eɗen gandi ko janguji e wargoji e bifto ƴefbamtata ɗum noon oɗo saaha joni ko ɗaccala butugu badaka wonande Farabougou naaɓe e laamu leydi Mali kala ha joni kabaruji men e ɗemgal pulaar to leydi Mali leydi Mali koto leydi Côte d'Ivoire paɗen Amadé ou e mairie Amadé ou Reni ko chef de guerre ko o ñaawama ko on tigui ñaware makko noon sami haalaɓe ko ñalawma hanki o ñaawama tawa kadi ko tribunal mo Abidjan kañuma ñaawimo o ñaawa noon tawa kadi ko chef milice o wonno o tuuma noon ko yoɓade pittaɗe yimɓe hewɓe no feewi ñande no gas jeetati e no gas jeenayyi e fedde witende kay UNICEF ko leydi tigui o yoɓima pittaɗe e nder ɗe noon balɗe ɗiɗi fodde temedde jeetati fittandu ko itti kanko e yimɓe makko so tawi non ko mi tawi non ko loni non holliri kañumen ko pittaɗi temedde tati yimɓe woni ɓe o wari kanko yimɓe makko e nder ɗeɗon balɗe ɗiɗi ko wawi wonde hen kala ñawore makko yani ha laaɓi o ñawama ñalawma hanki o nder Abidjan o taƴanama noon omo soke kaddi gurdam makko e kaso dendagal noon ko tuuma waɗa bonande tawa makko fof ene hawra 12 chef d'accusation ha joni ko leydi sen wima to leydi Côte d'Ivoire ko to leydi Benin paadena cour constitutionnel mo leydi Benin ɓe mbaɗi validé ɓe tengtini kay Paul Goup biteɗo Patrick Salam horejo leydi ndi ƴamtannoɗo kay deuxiéme mandat mum e oɗo saaha joni ɓe kolliri tigui wonde o heeɓi polgol laamu cer dès le premier tour ɓe kolliri kadi wonde participation yaltuɓe wotoyde e nder temedere kala kene ɓuuro capanɗe joyya yalti wotoyde ha joni toɓoroji men ɗemgal plateau leydi Libye gila ñande gila 2017 noon nde woppitano ha laaɓi to nokku kaso biteɗo Zentan e nder leydi Libye hono oɗon biteɗo Saifal Islam Khadafi o noon Saifal Islam Khadafi noon ko ɓi Khadafi Oumar Khadafi menoɗo wonde hoore leydi ndi kanko woni kodde mum gila nden noon o feeñani public o yiyaka e public e oɗo saaha joni noon woni yidde koreji makko e sehilaɓe makko kala ko nde o artata e dawrugol hano hannirta ni ɓe mbawa gembude beele mo wawa ardade leydi ndi hano hannirta ni koto leydi Tchad paɗen kene wona joni yontere timmude joni Idrissa Déby Itno horejo leydi ndi kanko foof hebde polgu taw ko sumgoji badɗi ko ɓoyani hollirama tigui e oɗo saaha joni hayso leelima o ɗanorto ko guitela gotel saabu kay kewgol walla gargol ndeɗon pelle taw ko felle rebel en tawateɓe witeɓe fak noon woni front pour l'alternance et la concorde mo leydi Mali mo leydi Tchad ɗaccon haqqe tawateɓe oɗo saaha joni to rewo leydi ndi ɓe kolliri ɓe ɓosono feewi saabu kay ɓe kolliri ko périmètre mawɗo no feewi to banggue rewto e oɗo saaha joni tawi jimani mabɓe ene tawi hen noon ko wayno ngoɗo wuuro witego guuri noon ene tawi tigui waɗɗani nokku to wiyete Faya Largou waɗani Faya Largou laamu Idrissa Déby Itno noon ɓe kolliri tigui e kala saahaɓe noddu toon e laaɗe mabɓe hélicoptère uji mabɓe ne jora mabɓe bomboje e pettoje e oɗo saaha joni noon hakkille laamu leydi Tchad kala ha tengti Idrissa Déby Itno hakkillaji mabɓe kala keedi kay koye ballala leydi France saabu laabi ɗiɗi mbaɗi ni henen leydi France ne faaboma laabi ɗiɗi kala e saaha hen gotol ni ko ɓeɗon rabɓene ɓe gaari tigui haaɓe paandi palais présidentiel ko ɗon tigui laaɗe diwoje leydi France mbawi arde faabademo kanko Idrissa Déby Itno e oɗo
oɗo saha joni hakkillaji kala keedi koye leydi France noon hollirino wonde kay ko yiɗi ko ittude ha laaɓa ko wiyete France Afrique woni tigui ittude juuɗe mum ha laaɓa e ko wiyete ingérence leydi Afrique leyɗele Afrique kono kadi eɓe gandi oɗo saha joni Idrissa Déby Itnoum ene jeeya tigui e kanko foof e wonde dictateur omo jeeya tigui e yimɓe ɓurɓe darade sirginade kay haɓade pelle ceɓetiɗe dadiɓe makko kadi kañumen goni guerrier e ndeɗo fedde G5 Sahel haɓantoɓe ko fate pelle ceɓetiɗe ko ɓoyani ko ujunere temedde ɗiɗo dadiɗo militaire o neldi tigui e nder leydi Mali haɓa lawtoyde kay militaire uji makko wonɓe toon haɓade pelle ceɓetiɗe e oɗo saha joni noon kadi ko kenele mawɗo wonande laamu leydi France saabu kay ɓe mbawa woppude oɗona biteɗo Idrissa Déby Itnoum ɓe mbawa kadi wadde ko wiyete ingérence kono noon hollama kam hay sinno ko wiyete tigui ballal to banggue logiciel woni tigui haalande laamu ngu e kala saaha laamu cadda holto roɓe ɗen ɓe jarata e position maji mabɓe kala e ɗum noon ma laamu France wawi walludeɓe kono kadi ɗaminam ɗo e yesso ne wawi tigui laamu leydi France wayla jaɓɓal nelda toon avion ngaji mum e dadiɓe mum mbawa fabade oɗon biteɗo Idrissa Déby Itnoum e laamu mum ha joni kabaruji men e ɗemgal Pulaar koto Madagascar paɗen e nder jonde jagoɗɗe joɗinode alarba ɓenirɗo o ɓe kawri kamɓe jagoɗɗe kala ko fati e uddugol école aji kala tawteɗi e nder Madagascar ɗum noon ko teskede kay e oɗo saaha joni wempejere ɗiɗi ɓere dampude kay ko fati oɗon mboros Covid sappo e jeenayi caggal nan teska tigui nde ɗo wempejere ɗiɗi ɓere ene jeeya tigui e wempejere ɓurde ñadde ɓurde mettude ɓurde musde ɓurde hewde yawde rabde e ɓurde yawde yoɓade pittali ko ɗum saabi noon dendagal école aji kala uddama hano hannirta ni e nder leydi hen kabaruji men joolam jaɓeri koto dowlaji tentuɗi Amérique paɗena dowlaji dentuɗi Amérique noon aljuma hande o laamu Joe Biden ɓe berti tigui tapis rouge jaɓɓade kay hono hoore jagoɗɗe leydi Japon biteɗo Yoshihide Suga o laatima noon chef de gouvernement walla dirigeant gadano taw ko caggal leydi jismede e to Maison Blanche taw ko joddade e Joe Biden ɗum noon e tengtina tigui cehilagal moƴƴal relation moƴƴo gonɗo hakkude leyɗe ɗe ɗiɗi ha joni koto dowlaji dentude Amérique paɗen keddorɗen hanki alkamisa jamma ko pellodiral waɗi tigui e nokku woni fusillade waɗi tigui to wiyete e nder ngoɗo wuuro wiyetego Indianapolis noon en tawi tigui e nder hakkude dowlaji tenduɗi Amérique o famdi kala yimɓe jeetoto mbasi hen pittali men yimɓe hewɓe waɗɓe kadi mbarmi hen barmande mawɗo no fewi pellodiral ngal noon koye nokku goto tawa kadi koto courrier e koliji woni tigui lettre uji e koliji neldete ko ɗon tigui waɗ boniji goto addi petel muɗum ene rosa yimɓe courrier condi e oɗo saaha joni noon lotkuji jaji nana uddita hen koto Brésil cakkitorɗen cour suprême mo leydi Brésil ɓe koliri alkamisa hanki o sappo e joyi lewru avril hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas goho wonde dendagal charge uji pawanoɗi kay e oɗon mennoɗo wonde hoorejo leydi ndi biteɗo Lula de Silva gaddanoɗo leydi ndi mandaji ɗiɗi 2003 ha 2010 tawa kadi ko cokonoɗo woppita ko ɓoyani charge uji kewɗi ne pawano e makko dendagal ko tumano e makko ko kala e oɗo saaha ɓe laɓɓinimo ha laaɓi ɗin charge uji kala ittama e makko ha laaɓi cour suprême o laɓɓinimo ha wiccer holliri kadi so tawi kay omo yiɗi jeeyede e mbiruji gembontoɓe ko fati e sumgoji hoorejo leydi tijjari e 2022 woni hitande fande nde omo wawi hettude gembe makko o wona e fuɗɗade entraînement makko woni dikkoyade on biteɗo Jair Bolsonaro laamiɗo leydi ndi e oɗo saaha joni sumgoji ɗi noon ko en 2022 waɗata Lula noon yaare duuɓi 97 Lula holliri hen weltare mum no fewi kono noon o suwa haalde kay so tawi tigui omo felliti hettude gembe makko yaade kay dikkoyade oɗon biteɗo Jair Bolsonaro musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ɗum wonno komin tonga noon kabaruji men ɗemgal Pulaar ɗo e haalirde he ko musidɗo moon sehil moon Ghali Abouba to karallagal to ko miñi men sehil men Saydou Abouba petti malaki jaam yo jaam Allah jogo mi jogo on